Salamu alaikum bandiraabe hetti yankobe yebbe yankobe aya o pindi tv bismillah monero bindu jaydele modon weltare tan min dañi huccide modon kadi o do subaka alhamisa hande ko wiide won tan rubindu jaydele modon no subaka fof kono kadi hade min nadde hen goto mum fof salminama inde kono kadi manama yettore min jijitaandi seren be amen dum goni kala min calmini dum min juurima adumen kala do bay wonde kono kadi amin nyaago duwaw kala saha dum min jodi adum non wiide won tan bandiraɓe ko animon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa an Amadou Moussa bisimillama bani ba Aissata Ndiaye a salminama a weltanama en calmitimo no hannirta ni ko noon en kadi en calmini yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala en jettiɓe kadi en jarniɓe holno gowde jettirde ɓe kala subaka caggal hormare e ɗoftare ndeɓe jogui e haalirde mabɓe ndeɓe cuuɓiɓe mbaɗe ɓerde woni pindi tv télémen ɗum noon en jettiɓe en jarniɓe anne kadi a salminama saabu subaka foof aɗa waɗa trajet mawɗo pour arde ɗo ko noon tigui Amadou kono noon yeɓoɓe hettotoɓe ina jaari ɗum kono wadde hande ko journoji ma gaddi hande ene wayno ɗi dawri ko toɓɓere ɓurde hen mantinade ene wayno ko projet de loi manam tan ko kuulagal ganduɗagal mawɗo leydi ndi walla mbiyen haalama hanki toon to conseil des ministres eko yewti ko e waɗoɓe gueɗe kantride e dow sukaɓe rewɓeɓe ko noonne kadi ina tawe hen toɓɓe goɗɗe certuɗe guila e dawrugol ha e seppoji e ɓeydugol kuɓɓam woni courant noon tigui ɓeydugol kuɓɓam gam ina heewi haala ɗo joni wadde gudditir tan ko sud quotidien nden ɗon jayde eno mbiɗen ni ari tigui ko e kuulal ngal ganduɗa ina kay joni joni o mbiyen fawo e dow hutortoɓe ko yewti ko e gueɗe kantride fewde e rewɓe ko wiyete ko hono viol ɗum ɗon noon laamu ngu walla ɓeɓe ganduɗa ko ha joni mbiyen ñawoɓe leydi men Sénégal oɗo saaha ina tan gondi tigui e mette ko yewti onɗon fannu saabu e wiide mabɓe ne wayno ngal ɗon kuulal ne wayno tigui huɓtidinani dendagal ɓeɓe ganduɗa ɓe ko waɗoɓe gueɗe kantride ina tawe e nder jayde wittede e sud quotidien les échos nden ɗon jayde ina wayno koye onɗon fannu arti nde ari koye kuulagal ganduɗa ngal ina wambi kay joni joni o harminde kala ko yewti ko e mbiyenna ko fate banggue lebte pawtere dow sukaɓe rewɓe ko wiyete ko hono viol ɗum ɗon noon jayde wi tan ko laamu leydi Sénégal ina wayno joni joni o fawi tigui kuule musɗe e dow ɓe ganduɗa ɓe eko waɗoɓe ɗenɗon gueɗe kanturiɗɗe ɗin ko guuɗi jaƴƴi ina tawe e nder jayde witende les échos e hello muɗum tati kowona ɗum ko ina tawe hen dawrugol tawi noon ko caggal nde o yewtida e téléphone toon to nokku biyeteɗo mbiyen nde o yewti tigui eomo ganduɗa ko Karim Wadda to woni toon to Doha hono biyeteɗo mo inde muɗum mbiyen mo yettode muɗum tigui Diofa hono Mboupa o jaaɓi tigui o yitodira e Karim Wadda kono tan o fawi ko yewti ko e condition ngaji makko tati foof noon ina tawe e nder jayde witende les échos l'observateur jayde groupe futur média nde ene wayno kañum ari ko e deƴƴere mantinide nde teska tawi noon ko deƴƴi ɗum wambuɓe kala ko fate banggue kuɓɓam leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayde wi e nden ɗon deƴƴere kay addani mette wonande mawɗo leydi ndi Macky Sall ko noonne kadi goɗɗum ko tawete nder jayde nden ɗon ene wayno ko sukaɓe ganduɗa ɓe tawete koye alliance pour la république APR landa mawɗo leydi ndi kañumenne ine jiiɗi yuɓɓinde Seppo Diango Aljuma foof noon ko gam tan ene wayno on cuuɗe e miijoji ɓiɓe Sénégal naɓe caggal nde goomu ñolanka kañumne telloto e beddaji ɗi onɗon ñalawma kona ɗum ko konngudi hono zil ndene paamon ko Souleymane Ndene Ndiaye gonnoɗo ɗo hoore jagoɗo leydi men Sénégal e duuɓi jawtuɗi holiti wonde ina wayno laamu fotani tigui yarude caggal alay saago ngata yoga e yimɓe konngudi mabɓe jaji ne tawe e nder jandi wittende e l'observateur quotidien le quotidien nden ɗon jayde koye onɗon fannu arti e ko kalɗen naane to banggue ƴellitugol kuɓɓam leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ɓeɓe ganduɗa ko wambiɓe walla mbiyen tigui huuji kinantoɓe golloɓe leydi men Sénégal eno jayde wiri oɗo saaha ina tan gondi e mette musɗe ko wayno CNTS ko wayno kadi UNAS wondude CNSA wonno mbiyen e CSA wondude CNTS FC ɓeɗo kala erima kay ɓeɓe leydi ndi nde telloto e beddaji ɗi gam wiide jadani e ƴellitugol kuɓɓam leydi Sénégal
jaynde enquête nden don ko hen arti nden loski ko faati bangi en biyen non gonka tigi on don galle bitede Senelec dum don non de wi ko hakkunde fenande e gonga en eto serdude ina tawe den nden don jaynde manam tan ko faati bangi on don fannu ko wiide wonde won gede de ganda de kay ina bamti e der ngu on don galle Senelec kono ne kadi won gede ina beedi yaarude ciagal dum don non sifa mun ina tawe e der jaynde witende enquête rewmi quotidien nden jaynde ko e dawrugol arti tonto tawete wodo saha to nokku mo ganda o ko Dubai dum don non hultam wonde gongol makko ton kayin andi tigi manam nayugol lande bitedo PDS dum don non jaynde wadi ko namdal holko Karim Wadda wadata ha o saha tonto Qatar ene eto jabtade Omar Sarr gondo tigi on don lande tawi non ko jonyade wodo saha huliti wonde Karim Wadda wodo saha kay ala ko woni miji mum so wona tan naddi e gede affaire manam e gede ganda de ko copréje kam e wurnude hore mum kono kay wona gede dawrugol Dakar Times nden jaindi ari ko e kareli kam e gede ganda de ko ngakere den ka tawetere e der diwan mo Sahel dum don non jaindi wi odo saha kay tiagal janguji di terrorisme en goni e wadde ton be don jihadisten odo saha won kay ko puddi on ciude fewde ko e munen odo saha hakilani be goni ko e kange penjo idin don diwonuji woni ko wite or Jaynde Stade quotidien e odo subak hande ari ko ko yuti ko e faté bangé Sadio Mané mo ganda ko mbay nya wondude e Papis Demba Cissé dum don non ne wayno ko wonde be kay Sénégal naabe bu wadou logudi bituji e nde hitane 2019 don non jaynde wi ko bedo tato kala ngukiti tigi jeyli e tonto dongre Europe kona dum ko El Clasico woni Barça e Real ko hanki wonno don non ko Clasico mo ganda welsinani tigi yidbe football sabu matcho gasiri ko ndiga e ndiga kona dum ko Ronaldo ko Cristiano Ronaldo tigi tonto Juventus jaynde wi ko bid mako mantini do tan saabi tigi ha Juventus ne wayno yalti e match musdo mo fetanno hanki jaynde lamba mbiyen suñu lamba ko don uddirten robi do men jaynde je wodo subaka hande ne wayno non ko écrit face joni jono bami tigi pellital la mantiningal sokay yaltinde papa sow e on don écrit mo face don non ne wayno jaynde wi ko pellital ngal kay jetta ko hanki wala ngal sami tigi ko hanki kanko papa sow o saha onati jede écrit mo face kona dum ko ballagayde ina hebi hawri o manganda o ko bitedo hono boyna kono tan jaande wadi ko namdal hol promoteur tan joni jono kebido ngam jarnude odo combat jogorde hewde pete jeenge guddum ko tawete e der jaande sunu lamba ko keblonugol combat makko hakunde makko e modulo le roi des arènes dum don non ko Ama Balde subima tan ledele didi ngam wadde e préparer no hanirtini woni heblum mum ko tonto Lady France e tonto dowlaaji dentudi ko dum wonno ko tonguno den e robbi do men jaande je osubak non tigi Abudu ko bangal gongal gudditen woni tan dum ko ganda ko kanyum woni yete bangal gede rendo wala mbiyen fait divers non hande Amadou yihi ko wala mbiyen enquête wada ko l'observateur wada je ko jewtinda ko woni sukabe rewbe be hande ina jetta deedi gila dubi sappo e joyi wala haade dañde sappo e joyi ha dubi sappo e jeenay dum non be jewtindima do joni ina heewi ha woro dum non saabi dum woni ko ganda jaakibe kono Amadou ko enquête ko e der l'observateur woni ko saabi dum ina hawni mataw men kal hen ko ganduden hen ko ko heddi ko goppiden dum e bebe ganda kambe goni yebi yankobe Amadou holko cekkuda hande addata bedu sukabe chocolat ndewon ganda soata hay danje dubi sappo joyi wala danyi dubi sappo joyi ha dubi sappo jeenay ina jewtinda ina jaawa jeftude dum ko ganda woni deedi ina wadi jaabol mudum dabbul kono kadi sa ndari parce que en ganda cimtol ngul holtongol tungni mbele ko dubi sappo joyi rewbe resabe woni sukabe rewbe resabe wala ko dubi sappo joyi sukabe rewbe ndesaka fofu sa rendini ar wayi wiide tekki rewndi tan ina wayno kono jamaano addiri handini sabu den gandi nden e joni jidani won ko ganduda ko nden neddo wawa dum waddi sabu yita dum wallo soynta ko dum kono ko yuuti e bangi gongol sukabe rewbe sowad dum en law tawi ko sukabe rewbe ganda ben desaka ko don jinmi nayoraade dum don addi dum tan ano hono Aissata Ndiaye ko hunjude sukabe rewbe e sukabe worbe e ganda ko aduno
hankkadin fof wonti gootum gacce natti hankkadin wonti ɗon ko jillondiral rewɓe worɓe hay gooto ene wayno hulaani hay gooto hersaani sabu ma ndaar cukalon tosa ngon ngannduɗaa kono hay duuɓi sappo e jeego hay duuɓi sappo e jooni jettaaki njiya déjà ina mbaɗa geɗe e mbeddo walla ina mbaɗa geɗe e restaurant ji walla ina mbaɗa geɗe e otoji tawi ko geɗe ɗe ngannduɗaa ɗe kollirooje ɓeeɗo so tawi ɓe teeli ene wayno eɓe mbaawi waɗde goɗɗum banndiraaɓe njaafoo kono ko nowi waade fof kam ɗum ɗon ene jiya ko addi caɗeele ɗe ɗum ko bange ɓe ndesaaka ɓe bange noon ɓe ndesa bange resaaɓe ɓe enen eɗen nganndi wonto tuŋniɗen haa teŋti e bange leydi men Sénégal ko leydi ɓuri heewde heen ko julɓe donc wonto islam haali wonde so debbo timmii duuɓi sappo e joyi on ɗon debbo hankkadi ne wayno o yontinnaade dewgal donc toon ene mbaawa toon haalde sabu ko hunde ngannduɗaa ene laawɗina wonande bange e hono laawol diine l' islam noon tigi Amadou alandi debbo kam so yehi haa fuɗɗiima yiide tan ko wiyetee règle hankadi ne waawi ƴeftude reedu so tawi ina selli ɗum ɗon noon hannde aduna o jiiɓi haa njiyaa cukalel nganndaa dañaani taw ni duuɓi sappo e joyi Amadou so wirtimaama ɓanndu maa dogat ko wiyeteenoo gacce gacce ɗe debbo dañatnoo haa hersa wirtaade ina diwna inndi muɗum hannde natti dañde ko debbo añatnoo haa walla ina suuɗo ɗum haa wiya dillintaa caggal muɗum hannde iwii Amadou hannde cukal so cukalel wirtotoomaa njiyaa yaadu no yaarata aan ɓanndu maa dogat aan mo ngannduɗaa ko aan hecci ɗum wayno gacce gasi hannde gacce ngalaa noon ko koye neeti walla kamɓe neeri noon koye maɓɓe walla ko hannde ko ouverture dañdo e adunaaji ɗi téléphone uji ɗi téléji ɗi mbele ko ɗum addi ɗum ko Allah tan anndi ko waawi wiyeede ko woni cukalel yo won cukalel haa Allah suura ɗum rokka ɗum jom galle Amadou kono noon so tawii hannde so ɓe kuurtii koye maɓɓe ko ngannduɗaa woni sutura gonnooɗo e maɓɓe ɓe mbattii hannde ko sukaaɓe e ndewata e sukaaɓe worɓe enen ndoga Amadou hannde ɗum woni probléme oɗum ɗon woni ko teska voilà hannde ko sukaaɓe ndewata e caggal worɓe ɓe kamɓe tawoyto ɗumen hannde a yiyataa gorko ɓorniiɗo faɗa mum wiyanani yaha ƴeewoya debbo haydara téléphone uji ɓe njogii message tawoyaa gorko hay sonaa message ko aan tawoyta gorko ɗum ɗon woni ko ngannduɗaa ina musi il faut sukaaɓe ɓe nduttoo kadi njooɗoo min mi wiyataa worɓe ɓee sabu worɓe ɓee ko taweteeɓe kono ko rewɓe ɓee foti kadi ƴeewteede needi ndi yo kadi Amadou banngal jinnaaɓe ɓee kamɓe ne yo jinnaaɓe ɓee mbattu haqqillaaji sukaaɓe ɓee cukalel suka debbo to njooɗɗaa fof yo jooɗo so a wonee waañ yo wonee waañ kono so a jooɗiima e ndeer suudu maa yo jooɗo e sara maa walla nganndaa ɗo woni ko ɗum woni laawol Amadou ɗum de hannde weeɓaani aysata ko kaalaa ɗoo ko ko ɗum feewnoo ngonkaaji ndeen c'est à dire so tawii ɓee yaltii nganndaa to fay so tawii ɓee artii nganndaa to ummii so tawii kadi ɓee ɗaaniima aɗa anndi so ɓee finii aɗa anndi kono hannde holno foti jinnaaɓe sukaa mune njaltata galle tawi mbaynaaki ɗumen naamdataa ko ɗumen kadi to njaanoo walla to pay ɓeen no mbayno leydi ko jamaanu mo ngannduɗaa o naatii en jamaanu mo ngannduɗaa ko liberté gooto fof won duuɓi ɗi yettotoo ino wayno jogiimo hoore mum teskanoo ko leyɗeele goɗɗe ɗe ngannduɗaa ɓuraani waade no Sénégal ko leyɗeele liberté ne heewi heen kala ko joomum waɗi ina waawi jinnaamu munen ne mbaawi weltaade heen walla ngoƴaaka kono noon artirde oon jamaanu mo ngannduɗaa ɗo ɗo njaarten ɗo eɗen mbaawi no pluriwer ni juuɗe koko heɓi daande ruttaade woodaani en mbiyaani noon hono ɗen ɗoon geɗe e gasii haa laaɓi wonto ɗum woodi won ɓe ngannduɗaa hannde ina toppitii no kuufi ɓesnguuji munen en nganndi ko naatata en nganndi ko njahata en nganndi to pay en nganndi to ngummotoo kono noon kadi ko ɓuri heen koko heewde aysata ko huunde hulɓiniinde huunde hulɓiniinde ngannduɗaa ko yeeso fayi sen ɓuraani tinnaade noon tigi ko yeeso fay te noon Amadou téléphone uji portable ɗi ina dañi heen rôle ɓaɗɗo fayida hannde hannde yoga heen ko ngannduɗaa bonii hannde téléphone uji ina njeyaa heen sabu ko laaɓe ngannduɗaa ina waawi ko heen neɗɗo waawi rewde haa bonna cukalel cukalel ne tawee ni tawa anndaa haydara ina deeñnoo kono so a kesii a tottii ɗum téléphone haa wattii tottirde numéro tan hankadi wiyetee ko tempere Ali woɗe mbiyen bone mbaɗii ɗum ɗon noon yo Allah danndu en heen suurana en ɓesnguuli ɗi feewndana en fawana en kadi e laawol ɗum wonnoo ko min ngaddannoomo ne Robindu Diayndeli maa taw kadi ñalawma goɗɗo mo min ngartu heen sabu ko foti haaleede heen ko waawaa gasde e ñalawma gooto ko o mo ngannduɗaa woni yette Matti Simal heedannoo en e banngal caméra o aissata Ndiaye Amadou Moussa aan on njaarnaama no feewi jeeɓgol kettogol kono kadi ɗum ko ngannduɗaa kañum woni Amadou waɗooɓe
commenté be djijitaka e radio mo ganduda ina woni ton to pate galo nabe yero fm yello fm kambe ne kadi be calminama no fiwi be njuram ha lawol gongol sallahu alaihi wa sallam do jabi.